ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to hunare e nder galle ceerno sarifa abba dia kame ceerno moussa sokhoma kon waktu yoni ha e nder galle ceerno ibrahima talla kame galle abdoulasis guise e oumara guise ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi ndi sénégal waɗi waylo wayloji mawɗi hanki o hoorejo leydi ndi o riiwi ayde mboƴa gañ demba e ko nandi hen taw ko ɓattiɓe pastef no feewi to leydi mauritanie seppo mango hanki yuɓɓinama fedde darnide hagge innama aade erade ɓe sardiyankoɓe rewɓe ɗiɗo nangaɓe wonande ɗin seppoji hanki o waɗi gasuji mawɗi police wutorima doole biram da abeydi kame jomsude muma dañi gagnade hen tawa sula erima hewɓe nangaɓe nde ɗaccitte to leydi mali finoɓe tomasina ko caɗele mawɗe koliti gila tan lewru korka ha yettiɗo henna nguuri ko saɗede mawde no feewi to banggue wonande kuppiraji courant dilloɓe activité ji kala ko fati e courant kolliti joƴini paati e gueɗe goɗɗe to Guinée Conakry Kawguel Baccalauréat hitande hikkande teskama guyka mawka no feewi hayso tawi woni laamu leydi Guinée ƴetti pellital nden ko ekkisala kene tolno e temedde tati eko fawi élève camére henoɓe woni ko riwa e golleji mumen kabruji men manaw men ha to Burkina Faso Niger Afrique du Sud Côte d'Ivoire min jaton to Libéria joolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo sohnaru Guiyatou Ba ko jam surmuma duttiɗo Dawouda Samba ko ɓiyuma duttiɗo to Abidjan Ousmane Samba ko ɓiyuma duttiɗo to France Mullela Ba ko ɓiyuma duttiɗo to Jalluɓe Kumbarugi ko ɓiyuma duttiɗo to Jalluɓe Demba Dawouda ko ɓiyuma duttiɗo to Jalluɓe Ousmane Dawouda ko ɓiyuma duttiɗo to France Jefere Ba ko ɓiyuma duttiɗo to Dakar Bokara Ba ko ɓiyuma duttiɗo to Abidjan Hawa Cuuti Ba ko ɓiyuma duttiɗo to Jalluɓe Abdoula Dada Ba ko ɓiyuma duttiɗo jitiɗo ene kayitol ngol tawete to leydi France ɓe ndendi kamɓe kala aɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe tintina dendagal Jalluɓe naaɓe Jamguel naaɓe Hawre naaɓe Dunde naaɓe aɓe tintina dendagal Sénégal Mauritanie diaspora o kala jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Samba Abdoulaye Ba noon yalti aduna ko jamma heccanki o ɗon ɗo ceeɗi meɗen Jalluɓe yaltiɗo aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e naya jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e garde gola ceerno Habou Diallo neɗɗo duwawa dendagal enɗammo ko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamol janna kanko ya dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen wullango ko musidɗo biteɗo Abdoula Dada Ba tawete to leydi France yettindo hen kayitol ngola bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamina Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e garde-gol ceerno Makki Muntaga Tall khalifa diine kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall aɓe jogui beele men mawɗo teddinirde e tintinde dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗo goni windere nde ñande goho lewru juillet 2026 aɓe gudditi demori mabɓe ha yaaji wonande ɓen yiɗɓe windide sukaɓe men ko fate cours de vacances sukaɓe rewɓe kame worɓe kala bisimilla mumen Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko duɗal kettinagal e jangguin leydi Sénégal kono kadi ko duɗal gandiragal Al-Qur'anil Karim français anglais kame hebloji goɗɗi garɗuɗi kala mumen
daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourtal kala hitande ko fati concours aji examen aji kala eɗen gandi duɗal ngal heedata en caggal daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourtal ene jogui nden ka ekisal ene waɗi caméra de surveillance denowo o jamma e ñalawma sukaɓe goni koye nden ka ekisal ene ñaama ene jara ene laaɓi ene pija ene janga ene jangguine needi ekisal kala daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourtal jogui ko duuɗe ɗiɗi duɗal rewɓe ngala tawete ko toon to Sicap liberté 3 villa 17 78 b ene tawe e nder Dakar so tawi ko daara rew worɓe o on noon tawete koto Kermassar cité Dubai Almadi D ene tawe e nder Dakar so tawi jiɗɗa heɓde ko tongoɗe daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourtal kutuɗal jangguino walla jangguin celluɗo to banggue alqouranil karim kame anglais et français informatique kala muɗuma mbatta ko 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere so tawi koye Afrique Amérique Asie Europe kala ɗo gonɗon so jiiɗi windide sukamon rewɓe e worɓe kala jaɓane daara moderne de l'excellence alhaji saydou nourtal fuɗɗoto ko ñande goo lewru juillet 2026 o hitande nde gonɗen nde salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno djiby sy wi ko firtata aadi mo addire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno djiby sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno djiby sy ko jaadindo ɓaala wala danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno djiby sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirolla omo safar rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno djiby sy ne yawrane worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno djiby sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno djiby sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettoma hano ha ñettani ceerno djiby sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo o ne safra fodde temde rafi ceerno djiby sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a wari a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno djiby sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hanirtani ceerno djiby sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno djiby sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno djiby sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno djiby sy wonande yiɗi waɗnede listihara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire ceerno djiby sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire ceerno Alassane Sy ceerno djiby sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande ɗiɗi morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Diaynde weltare TV takkusana yoni to ñiɓirde muma
ko waktu yoni ha to haalirde galoya nan ka fm galoya e ko taari ɗum kala kono ne kadi jokkere ndam kiidira ha to radio tato Cheikh Omarul Fouti Talla kame radioji pinal alqama ñoro kala e ko taari ɗum kala kumpital men ɗemngal pular gatten koye gorel te eɗen gandi ko ha ko moƴƴo safro ko yoga ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ɗo gonɗa e nder windere nde sa yiɗi jokkodirde e ɓen joguiɓe gorel te mbatta ko 76 tonggode leydi Sénégal 00 221 00 221 76 683 14 94 woni 9 et 4 dernier chiffre o mbawa tigui jokkodirde e tonggode gorel te ko ha ko moƴƴo hewɓe kolliti hen jiiti men koye men no feewi gartatena koye fedde yumma almuɓe ko fedde darinde wallidde sukaɓe almuɓe wonɓe e booli ha e galleji kala defde bottaje holtinde sukaɓe almuɓe soodde men guila e leece caabune ko noon kadi e fabion ŋaji e darabuji e gueɗe jaaduɗe ɗin fannuji kala nde fedde yumma almuɓe noon hande o dawi ɗon ɗo wiyendu boosiyaɓe e garde gola sohna Hadja Aminata Guissé e yaadi muɗuma ene iwde mabɓe ɗon ceerno Djibi Konté kami dendagal ɗoftude mum kala ko noonne kadi Hadja Fa Diagnel Sadio Demba Sy ɓe kala dawani hande o taw kani duusiɓe kamɓe kala fedde yumma almuɓe taweteɓe jokli windere nde kala aɓe tawe hande o toon to cuuɗi meɗen Hunare e nder galle ceerno Moussa Sohom hande o ko ɗon ɓe jontini yumma almuɓe defande bottaji ɗe ndefa ma en ketto koɓe jewti hen ñalawma hande o wonande yumma almuɓe hande taweteɓe toon to Hunare. eyyi hande en puɗɗiɗen bisimillahi en gorto alhamdulillah hande ko ñalawma Hunare nene men Anwar Guissé o woni mawɗo lappol ngol hande ko ɗo min jonta hande o ñalawma noon yaari foti yarude ni ñalawma weeli foti yaari no foti yarude ni min Sadio Demba Sy to windi bossiyaɓe wona bawɗa haalde mi salminima juuriɓe duwima. Assalamu aleykum rahmatullahi taala barakatuhu bandiraɓe on calminama on juurama e hande kadi ko ñalawma men kewɗo e nder ñalawmaji ɗe mbaɗanno ɗen ɗi ñalawma hande yaahi ko banggue Hunare ga e gardugol guiɗo men sehil men jaadiɗo men kala e saaha Amnata Dissa Mako hande ñalawma waɗama ɗo Hunare ɗo kadi yaari no foti yarude ala foof manque haydara almuɓe kadi gaari no poti ardude seere ɓe notima no poti natadade noon min calminima min juurima on Allah hokken hawrude kadi e lawol gongol Allah hokken no mbaɗɗen no mbaɗiruɗe kala balluɗe mbuɗu mum yo Allah newna ɗum goɗɗum ɓeydo hen ha ɓuura ɗo ene ya horma Allah ina laaɗa muɗum Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum fedde yumma almuɓe on calminama on juurama on beltanama eyyi Sar Abdoulaye Sarr mi salminima mi juurimama ñalawma hande o ko ñalawma Hamady Hunare ko fedde yumma almuɓe watti lappol muɗum gongol ari Hamady Hunare hande min gaddi ɗo ko wadde bottade amin mbaɗana bottade almuɓe min gonɗo ko galle ceerno Moussa Sohom min tawi ɗo mawni koni wiye ceerno Alassane Sohom machallah noon bandiraɓe Hunare naɓe hay goto mankani goto foof ari ɓe mbaɗi hen doole mabɓe kamɓe koye mabɓe daranoɓe fedde yumma almuɓe noon ene jarne kala e saahaji so tawi bottaji ɗe gummima goto fof ne waɗa hen ɓuuɗu mum so tawi balluɗi gutteji ɗi ummima goto fof ne waɗa hen ɓuuɗu mum yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere ewa ɗum noon kadi en ñaguima Allah kala to yumma woni yo won yumma almuɗo kala to yumma woni yo won yumma almuɗo yo Allah yoɓɓe moƴƴere en caggini barmeji ɗiɗi banaji e barme tohoso machallah hay goto mankani Hamady Hunare hande goto fof ari arde no foti ardude ni e ñaganma noon ɓe Allah moƴƴere noon yo balɗe jutde e battane moƴƴi Allah yo moƴƴere machallah Sar Abdoulaye Sarr musidɗo ma Amnata Hammi Guissé salminima juurimama yo Allah hokku en kadi wattundani gongol ko leelani Allah jaɓanen golle moƴƴe ɗe mbatten ɗe wonno hande o ko toon to Hunare fedde yumma almuɓe noon ne eeri dendagal bandiraɓe Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée kala ɗo gonɗon mbaɗe koye moon koye yumma almuɓe jeeɗon jokkodiron e fedde nde kala duɗal Qur'ana to woni wawa defenede sukaɓe guppane ɓe ñammine ɓe jerne ɓe cafre nde tawno soɓe mawni ko kamɓe heɓɓito oɗo saaha daraniɓe diine ɓe sa daranima daraniɗo Allah ko Allah darani ɗa ɗum noon yo yaaru yeeso fedde yumma almuɓe hande wonɓe toon to Hamady Hunare gorko ɓurɗo ñiŋede hande o e nder leydi Sénégal on wiyete ko Papa Bouna Thiaw mo ganduɗa kam woni gardiɗo kippo gendimo leydi Sénégal ɗum ko ñalawma hanki o kippodiral hakkude baroɗe teddugal e leydi Sénégal kamen wondi kadi e kippo mo leydi Belgique ɗi kippodiri hanki noon caggal nde Sénégal lappi Belgique ɗiɗi e ndiga ha heddi tan minitaji seeɗa
e wonde kay oɗo hen bal gasi ha laaɓi Sénégal yawta ko nden wonande kay Diable Rouge ɓe ganduɗa Belgique mbawi tigui loggude dutti kadi loggi ɗum ko caggal wayloji ɗi on gardiɗo kippo o waɗi hewɓe noon ñiŋimo ko waɗi ɗum ko noon wonande Papa Gueye holliti hanki metti mum mawɗi no fewi caggal nde yaltina o waɗi haalande makko holliti wonande kay kanko o dartima e équipe mo Sénégal haw heɓen ko laaɓi saabu omo andi guilay fuɗɗode oɗo hen Papa Thiaw wona neɗɗo joguiɗo karallagal ko fati fannu mo waɗata o ko wona ɗum ko noon Kalidou Koulibaly Sadio Mané Idrissa Gana Gueye oɗo saaha kam ɗokki longorde mumen ko fate banggue équipe mo guindi leydi Sénégal ha tenti noon to fannu mondial oɗo saaha maɓe jaaha foftode mabɓe taw koye kippo mo gendi leydi Sénégal hande o noon ko débatji gulɗi jeew caggal ñalawma hanki o estomac ji kewɗi irtima hewɓe paɗɗima hewɓe gande koye men ƴattoje keewi peloje keewi kono nde peloje kala pawta koye dow hoore o gardiɗo kippo gendi ndi leydi Sénégal noon joɗima o saaha leyɗele Afrique gonnoɗe toon sappo hewɓe hen kay puɗɗima artude e koɗali men eɗen gandi heccanki ko Côte d'Ivoire jooɗi hanki ko wonande RDC Congo Sénégal kañumne rewi hen hoorejo leydi Sénégal kanko no windi ɓatake faade barode teddungal o yettiɓe o jaariɓe golle mabɓe lattude e warñede mabɓe hayso tawi woni kam haaɗiɗo hen ɓe kolliri kam wonde oɗo saaha ɓe ñigui drapeau leydi Sénégal ɓe nawi ɗum to woɗɗoyi hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye hanki o e batu jagode o riiwi hewɓe taw ko ɓattiɓe Pastef ɓattiɓe Ousmane Sonko no fewi woni Aïda Mbodj o yimiraɗo ene hen jeeya kam woni gardinoɗo DER lomtima ko biyeteɗo Abdoulaye Niang Papa Ngagne Demba Touré oɗone kañumne ittama e poste muɗum kam woni gardinoɗo SOMESEN oɗo saaha lomtima ko biyeteɗo Mamady Touré ko wona ɗum ko noon biyeteɗo Aliou Gueye onne kadi ittama e poste muɗum on noon wonno tigui ko gardiɗo Petrosen Holding SA lomtimo ko biyeteɗo Ceerno Saydou Ly ko wona ɗum ko noon on biyeteɗo on mo ganduɗa ko Toussé Mangara kañumne ittama e poste muɗum lomtimo ko Abdourahmane Balde to LONASE hewɓe woɗɓe kadi mbawi tigui ittede poste uji men oɗo saaha mo gonɗen Bassirou Diomaye Faye siifi riiwi hewɓe ha tenti ɓen ɓattiɓe Pastef ñalawma hande o kanko hoorejo nde o yuɓɓini batu taw ko toon to Diamniadio o batu mo yuɓɓini hande o noon ko batu ko fati e banggue wonande ko fati e banggue wonande collectivité territorial en taw ko ɓen wonande toɗɗaɓe commune aji ko ɓen hande o joɗodi gam yewtere goɓe juule ma garto e oɗon kabaru e nder batu jagoɗe hanki hoore jagoɗo leydi ndi woni Ahmed Al Amin Lo hanki o holliti nde yewre yewnode ko fate banggue sancieji e nder région de Dakar to banggue société ji kewɗi dartinino golle mumen dartinno ɗum ko guila 2024 wonande gonnoɗo hoore jagoɗe Sénégal Ousmane Sonko tuma nde are lefol laamu dartini wonande BTP yogay sancieji to banggue mahango gam hollide titre foncier ji kewɗi ndewani lawol kanko oɗo hen hoore jagoɗo keso holliti yonti ɗi sancieji kala jowte ɓesguji leydi ndi golla hewɓe nan jooɗi gollani tene kadi wittoji mbaɗama hen oɗo sanan fandare makko ɗin sancieji kala nde puɗɗitta golle mumen ɓamta golle mumen e nder leydi Sénégal ha tenti noon e nder région de Dakar garten koye baccalauréat teskama laylaytol guyka oɗo saaha biyeteɗo S Djiba wawi tigui yandinde hewɓe no fewi ɗum noon ɓe mbaɗata ɗum ko airport mo ganduɗa waɗi ko microyel ko hen heddiɓe kalata e WhatsApp mbaɗa e nofuru ma aɗa nana ko haalte ko walla waɗɗo mbaɗɗa tawni wawi tigui hokkudema peeje e guel ɗo hen kawguel on gandi mawnidi noon guila to WhatsApp joɓeteɗo ujunnaje 3 so waɗi noon on noon ne yiile oɗo saaha mo gonɗen gam teskede baccalauréat o waɗi guyka no fotiri kala muɗum communiqué iwde toppitiɓe ko fate mahango leydi ndi Sénégal ha e leydi kala ɓe jertina laylayti rendo won kabaruji jahoji hen ne wiye guilnogasi jeenayyi lewru mandiɗo hen ndu wonde aɓe jogui parcelle aji toon to Diamniadio Bambilor ha fema to ville Thiés
to ville kesso Thiès ɗum kala wonande kala jiɗɗo sodde ɓe dokki noon numéro ji maɓɓe e karalagal maɓɓe kala e nder laylaytiren ɗo aɗa yiwum par Wave walla Orange Money ɓe kolliti ɓe wona kamɓe ɓe ngala hen hay responsable goto kala naɗɗo hen yo andu kam a tooñi hen hoore muɗum ko pene mehe goni hen gasen ko accident musto baɗɗo hanki o tontonoto Guy Diama Sara wonande Kera Bira Ndawa ko otoji ɗiɗi natodiri ɗon sofereɓe ɗiɗi ɓe kala mbasi hen pittali mumen jeeyo gañima hen ne tampina fewi to ussoye nokku biɗeɗo Ludiya Joola toni kadi ko tana musɗo waɗi toon wonande ko gorko nottotoɗo Ibrahima Diatta kam yoɓi fittandu biteɗo kanko Diatta noon tawa kene wara e nder galle muɗum caggal nde gendarme ɓe nodda ndewi ndi trace ƴiƴam ha naate galle wonande Ibrahima Diatta ko toon tigui ɓe tawi on ɓe nangui ɗum ɓe tawi toon noon wonande laaɓi mbatki ƴiƴam ko caggal noon on filiti haalde kañum waɗi ngal ɗo hen baɗala ngal yoɗani hay seeɗa yombol komiko nanga toon ko jeegomo taw ko saysiyeɓe kamɓe kala ɓe nanguira ko sifa ndebati gorkaku kono kadi ko rokkude yimɓe rendez-vous ji e nder WhatsApp walla TikTok so tawi a ari a nadde joom suudu heddiɓe gara ne jogui laaɓe e jasiji ɓorma ha laaɓa ponma mbattuma santage namdoma 50 ujunere haalisaji kewɗi ɓe darima e yeeso procureur Pikine Guédiawaye ɓe mbaali jamaɓe gadiɗo hen tatto testama tawani jogui rafi biyeteɗo VIH sida communiqué APR yaltini ɗum ko caggal nde ɗaccita Pak Malick Ndour mo ganduɗa nanguirano ko ŋañŋañalde accira kadi koye dow on sifa ɗum ko fari banggue dossier Prodac taw koye société Israël naɓe to banggue ndema taw kadi on dossier ko guila 2018 kanko noon o ƴetti golle makko 2019 kanko Pape Malick Ndour o tawi kay dossier mo tuuma o ko taw suwata fuɗɗade hay golle makko o nanga guila 15 lewru mai wedda e nder kasso ñande 25 jeegom nde ko ñande hen kay wonande suudu tuuma yamirno yo yaltu eɗen gandi ko heccanki jamma o wiya yo yaltu taw wonde contrôle judiciaire ko waɗa ɗum ko noon APR holliti ɗum ɗo kala ko kecce ala kala ko rewi hen justice tawi woni koye erreur mawɗo no fewi ko fate banggue nangudemo e dow fannu ko ala hen dalil uddudemo e waddemo dani ɓe erima noon wonde woɗɓe nangaɓe nde ɗaccitte ko wayno Aliou Badara Ly ko wayno noon kadi Aliou Badara Ly ko noon kadi Mamadou Gueye kame Ismaïla Major Fall Lat Diop e ɗaha ɓeɗo kala nde mbawata accitede jaaha boli mumen APR holliti ma jokku darde mum ha ɓeɗo kala keeɓa jeytari koye mumen ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder guendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie la gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie to noksoɓe kolliti ɓe peewi juuɗe mabɓe e tato hen goto ko debbo waɗoɓe trafic ko fate banggue drogue kame poɗɗe kaɗaɗe yeyede kala ko tetta e mabɓe ko ujunnaje 4 pawɗe 65 taw kadi ganduɗa ko foɗɗere sifa kala drogue loskoji noon enen jokki e mabɓe ngol watti ɗimmol wonande laamu leydi Mauritanie nanga quantité ji baɗini hewde siftinde mon avril e ndeɗo hittande ɓe nanguino ɓe nanguino 950 ko fate hinde drogue toon to Nouadhibou taw ko gendarmerie national jagguno ɗum police hutorima doole hanki taw koye seppoji nodduno ɗum fedde darnide haqqe innamade Iran kame yaadiɓe muɗum woni Biram Da e yaadiɓe mumen kala kamɓe noon ɓe ceppuno ko yeeso suudu ñawore e wiide biteɗo gammo sura nde accitte kame Mariama Cheikh Dieng ɓeɗo ɗiɗo sarɗiyankoɓe rewɓe nangaɓe dumba nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade ko waɗa ɗum ko noon police hutorima doole mawɗe no fewi ha ganduɗa waɗi hewɓe gañiɓe hen e gañiɓe ne tawe hen Biram Da ko waɗa ɗum ko noon waɗi hewɓe nangaɓe tawassul ko landal lundo erima nde ɓen ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade police to attar kañumne jaggi toon suka jeyaɗo e landa tawassula kanko noon biteɗo Al Mahfouz wuldu Amildi kanko noon o waɗanno ko ittude ndiyam omo rokka ɓen wonɓe candidat ji baccalauréat koye dow on sifa noon
o haɗa ha police nangimo hen tawa sulyonnani wonande kay citoyen darade ene wallita ɓesguji leydi mum ene nangue e dowoɗo ene sifa yo accite ko ɓuuri yawde e yaccade to zuwayrade hewɓe ceppi toon kamɓe noon seppo ngo jeeyi sababu ko kuppiraji ndiyam e kuuraɓe kolliti ha hande ala kala koɓe keeɓi hen ko laaɓi a lotata ko laaɓa a heɓata ko jarɗa teni kadi kuura ñallata ko yaade ɓe kolliti noon ɗeɗo caɗele ɓe jiiɗi koɗe ndegle ko ɓuuri yawde e yaccade battu galtaten koye batu jagorɗe hanki o waɗi waylo wayloji kewɗi no fewi to banggue directeur uji général ardiɓe yogay hôpitoji e nder leydi Mauritanie ko wayno directeur hôpital mo Nema ittama goɗɗo watta ɗon ko non kadi hôpital mo Kifa Rosso Alega ha femata Basik no kam e ak just e nokkuji goɗɗi kala ɗum ko yidde addude waylo waylo ha jomen ɓuura wonde e kisal manggal no fewi ko tonuji tati médicament mo happum gasi ɗum woni ko duppa toon to Tidjika Dia e tawtorede autorité ji taweteɓe toon gam rende cellal ɓesguji leydi ndi gouvernement mo leydi Mauritanie jagorɗo faggudu leydi ndi o holliti hanki o e nder haalande makko caggal batu jagorɗe wonande coggu carburant ɓeydotako ustotako ɗo wonnoɗo ko ɗon tan wonata aɓe jangga noon wonande saaha ono wayni ko fate jeereji windere ɗo tolni kala ɗo e lewru ndu mayoyde ndu darindu hanki ndu ko wana ɗum kono no holliti kala lewru leydi Mauritanie yaltina ken tolno e milliard uji tati piccal 15 ngam wonande kay dasde carburant beele ɓesguji murtannaɓe mbawa tigui hebde hen pandale mumen ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali to wuro kayi ko opération mawɗo ittude yogay booli taw ko otoji kiidɗi e kantaji baɗaɗe booli ngam sifa nden ka e kisala ittude ñonkoto beele wuro ngo feɗɗito ko wana ɗum ko noon kuule mawɗe ma pawe e ɓen tayɓe kono kadi oɗo saaha wonande gouverneur kame préfet e autorité ɗi kala ene daari dadude hen laaɓal timmugal no fewi hôpital mo mbiyata ñana koro fambo ene tawi toon to Ségou hôpital woni koye grève musɗo no fewi ñawɓe wonɓe toon ɓe erima jagorɗo cellal ɓalli colonel Asaba Diallo Touré nde wata wallude ñawɓe wonɓe toon goni koye kaya mbeya musɗo no fewi safroɓe wonɓe toon ɓe kolliti wonde laboratoire o koko paani opération bloc walla mbiyenɗam bloc opération bloc taw ko mbaɗo opére o onne kadi koko boni ko wana ɗum ko noon taw ko radio logique kañumne koko paani firti ala kala ko yahatay oɗo hen hôpital safrotoɓe so gari mbiyete koye ɓennu tene laabi ɗi mbeɓani hewɓe hen goni koye saɗede mawde no fewi to Massina kene tolno e lebbi woni ko kuura kay huɓɓani toon haydara ngam caɗele carburant teskede no fewi finoɓe toon kolliti kamɓe jejjitini kuura ene woodi ɓe mbayi kono ruttiɓe e jamanuji ɗi a soynata kuura yiyata ni ko hakkude sondelaji e lampaji tan ɗinne kadi pétrole ala saka mbaɗa hen ko saɗede mawde wurnoɓe e activité ji kuura ko wayno ñootoɓe suudoɓe e gueɗe goɗɗe kala golle men kala dartima ha ɗo hay toɓɓere ɓe erima laamu leydi ndi nde fabotoɓe to Tombouctou ko fusillade pello waɗi e nder station service e nder ɓernde Tombouctou ɗiɗo mbasi en pittali men joyo gañima hena ɗum noon koye peccugol carburant e nder on station taw kadi eɗen gandi Tombouctou ne jogui caɗele carburant ɗi dumunnaji kala ɗum ko caggal nde laamu ngu woni koninkoɓe mbawi kay wallude ha citernaji mbawi yetta toon yimɓeɓe kewendi mumen ngam hulede nden ka e kisal moni kala ene yiɗi dañde kay ko loowe moto mum walla oto mum ko ɗon piyande ɗe jalti ɗiɗo mbasi hen pittali mumen hewɓe e malinaɓe ne namdo hol battane lundiyankoɓe leydi Mali ɗum ko caggal nde jagga wone terɗe lundiyankoɓe ko wayno maître Mountaga Tall kame ɓiyuma e heddiɓe kala nawa taw kadi nangi ɗumen ko sécurité de état nawa ndumboya e nokkuji ɗi koreji men ganda jiyani haydara ha ɗo hen ala kala ko feeñi e gueɗe ɗeɓe nanguira taw kadi koye ɗiɗon fannuji kala mumena paɗen koto Guinée Conakry Ibrahima Kasori Fofana gonnoɗo hoore jagoɗo e laamu Alpha Condé nanganoɗo
gila tan 2022 e nder avril dumba ñawore makko saami ñalawma hande o taw ko ñawore samde ha laaɓi oɗon gandi 2025 o ñawanoma duuɓi 5 e nder kaso omo yoɓa milliarduji 3 e koppereje franc guinéen gam tumedemo dirtinde kene tolno e 15 milliard ko wana ɗum ko noon ñawore makko taw koye cour d'appel nodditande hande sammini ñawore nde duuɓi 3 e kaso ustama hen duuɓi 2 omo yoɓa milliarduji 2 e franc guinéen kanko Ibrahima Kassori Fofana mo ganduɗa ɓuuri wonde tan koto hôpital taw sellani baccalauréat to leydi Guinée 350 taw ko joguiɓe téléphone aji élevaɓe woni ko nanga jeegom renoɓe yogay centre aji Sigiri Kanka Konakiri Ndiwa e golleji mumen ngam waddude malde e ɓen élevaɓe ɓe ganduɗa guuri ko wujjude kawguel ngel baccalauréat leydi Guinée noon ƴetti pellital kala moɓe nangi e dow oɗon sifa koko riwate kene kadi ko diwgol ngol alda e artude paɗen ko toon to Niger sembeji nden kay kisala leydi Niger ɓe kolliti ɓe dartini fiyande anniyanode waɗede e ñiɓirde mabɓe ɗum koye poste natirde to ɓe mbiyata torodi kono kadi ñande 30 heccanke o ɓe mbawi sanga 6 heures subaka hewɓe wonɓe motoje kamɓe otoje ɓe mbawi tigui kamɓene dartade nden fiyande haaɓe keeɓi hen fayida mabɓe e nder région de Tilaberi ko wona ɗum ko noon toon to Niger keddotoɗen fiyande wonde kadi wande toon ha ganduɗa noon nokku mo mbiyata fiyande wonde waɗi toon taw ganduɗa ko nden fiyande waɗi koye diwan terra nokko mbiyata nokko mbiyata yoggure mo ganduɗa ken tolno 49 jamburu woni waraɓe hen e nder ndeɗon fiyande hollituma ko sembeji leydi Niger kole nde fiyande waɗi ko ñande 26 lewru mandiɗen ndu hewɓe non mbiriya ko toon to ñame to Burkina Faso armée leydi holliti fuftini basuji 2 taw kadi ko joguitiɓe armée ji tawete hen ɓe joguino fandare noon ko yande ñiɓirde armée leydi Mali nokku taweteɗo Gayera ɓe mbawi noon dartade nden fiyande to nokku mbiyata Seba ken tolno 100 wonande joguitiɗo hewɓe hen ɓe toɓɓitiɗo men ken tolno e 250 moto kamne wondi kadi e 353 taw ko armée ji certuɗi woni koɓe tete ɗiɗon fannuji kala ñame Wagadugu Bamako ɓeɗo kala ɗaɓɓande ɓe binduno faade loni daraniɓe suudu ñawore windere ɓe kolliti fandare mabɓe kay ko yaltude CPI cour pénal international ɗum ko caggal nde Niger waɗi nden ɗaɓɓande kono kadi AES kañumne accidani tan Niger e ndeɗon fiyande to leydi Côte d'Ivoire konne kadi ko seppoji mbaɗi e nder lamorgo ngo to no ɓeɗeɗo korogo jeeyi sababu noon wonande kay ko fiscal o ne muusi no fewi wonande ardiɓe municipalité ɓe kayitaɗe ɓe jaltinta fawde joomen boutique aji ene ɓurti no fewi hewɓe kay ceppi gam hollirde mette mumen ko fate oɗon fannu to Côte d'Ivoire keddoɗen jeyeten ka toon to jeyeten toon to Liboli noon tawde koye Grand Lahou wonande ko laana yuwi toon hanki o laana ka noon jolno ko rewɓe sukaɓe hewɓe iwnoɓe guese ne jolluno sakuji manioka kewɗi no fewi ko kan laana yuwi yimɓe 10 noon mayi hen ko joyo jiita hen heddiɓe cowataw yitade awde noon ene jokki e muɗum to Libéria ko toɓoli kewɗi jippi toon to Monrovia lamorgo ngo woni toɓoli noon jeeyi sababu hewɓe mbasi hen pittali mumen laamu ƴetti pellital egginde hewɓe e ɗe koɗal ɗe ganduɗa jomen koko kumbi e nder diƴƴe to Nigéria ken tolno e 15 neɗɗo mbawi warede ɗum noon koye fiyande wande to wuuro wiyetego Sayi waɗi nden fiyande noon ko Boko Haram en tawi nder état mo Katsina holliti ɗum ko police leydi ndi waɗi noon hewɓe hen barmuɓe e nder ndeɗo hen fiyande RDC Congo bila général jaltuɗo ñalawma hande o to banggue rafi Ebola ken tolno e 400 neɗɗo mbasi hen pittali mumen 436 neɗɗo woni ko mbasi hen pittali men ujunere
e capan ujunere temedere ujunere kan wona ujunere e temedde nayo e jeegomo woni wonɓe e cuuɗine cafre to banggue Ebola gaton gila sappo e joyi lewru mai e nder ndeɗo henna hittande luttuɗen ko toon to Nigéria hakkude Afrique du Sud kene tolno temedere capanɗe jeegomo e jeenayo taw kadi ko Nigéria naɓe wurnoɓe toon to Afrique du Sud mbawi yettade toon to Lagos kamɓe kala ɓe binditama ɓe dokkama service cellal ɓalli ƴewde cellal mabɓe to Afrique du Sud seppoji bannoɗi hecci hanki ɗi ken tolno e temedde jeenayo neɗɗo naggama e ɓen umminnoɓe ɗin seppoji hen temedere nogas waɗi kene foto wonde temedere nogas organisation taw ko seppoji e nder leydi ndi hen sappo e ɗiɗi sappo waɗi fitinaji no fewi kono jeeyi sababu hewɓe nanguede hen hay tawi wonko bonna hewani no fewi Afrique du Sud subaka hande o ko accident musɗo baɗɗo ton to Cap Occidental ko bis goto rentino kar goto hawre bis o yani ken tolno e sappo e jeegomo neɗɗo mbasi hen pittali mumen paaɗen koto joolam jaɓeri Venezuela dillere leydi wande toon bila mayɓe hanki o ko ene tolno e ujunnaji ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayi e joyi neɗɗo mbasi hen pittali mumen ko ene tolno sappo e goo ujunere neɗɗo gañiɗo puɗɗiɗo winditede sappo e ɗiɗi temedde jeetati capanɗe nayyi e goo ujunere yimɓe ɓe ngala koɗali mumen guila nogas e nayyi ha yetti o ñalawma gonaɗo o France ne heɓano sumgoji date kettinaɗo 2027 sumgoji présidentiel sappo e jeetati avril 2027 dawal ɗimmal ko ɗiɗi lewru mai rentade goo lewru mai woto hawroyde e ñalawma taw ganduɗa ko ñalawma golle mo mbiyata ñalawma fête de travail ɗum noon haɗo ala taw candidat kettinaɗo taw e nder leydi ndi France Ukraine KF heeɓi missilaji e doronaji kewɗi no fewi guila 2002 ɓe keɓani ɗum e nder lamorgo mabɓe go sappo e jeeɗiɗi neɗɗo mbasi pittali mumen capanɗe jeenayi neɗɗo gañima ko heewi darguitima KF e rima wallidiɓe mum ɓe kala oɗo sande ɓe ballataɓe beele kadi ɓe mbawa dañde ko wiyete anti missile kame drone wawde habtade leydi Russie so tawi weddima ɗe kaɓorɗe bonɗe no fewi jaɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ñande alarbaare toon to leydi hono Fraysi goo lewru juillet ujunere ɗiɗi nogas e jeegom wonde insi taw école ɓen wonɓe to duɗal jaaɓe haydorde ɓe bindi wona taw ototonaɓe hanni taw gona boursier taw kadi toon leydi hono Fraysi no wirini ma waw kadi haddeɓe wonɗen gueɗe ko fati hono logement ji ngal peltal kon ƴettegal ngal wona sardiyankoɓe e nder juɓɓudi loi de finance wona ujunere nogas e jeegom ma waw kono walde ɗum taw walde ɗum ko conseil constitutionnel maɓɓe wona kadi koye toon e nder lewru taw ko février ɗum noon lewru février dernier ko ɗum tigui ko noon nden ono waɗa Donald Trump kañum dey e oɗo saaha kadi way ko administré environ goo piccal ɗiɗi milliard kalis dollar e revenu te gumorɗum e activité ji e nder tawata ko crypto monnaie ɗum e ujunaji ɗe nogas e joyyi wonande ko calcul mbaɗaɗo taw waɗi ko AFP e nder base de document publié ñande talatade e ɗum taw ko bureau technique gouvernemental woni OGE e nder ɗum noon jeydiyankoɓe e namdimama to de wonde sur profité ɗum noon e oɗon fonction pour s'enrichir wonante kadi ko wiyete ultraservateur wawi kadi wiide wonde ɗum no tengti ɗum wonande kadi e nder taw ko monde profit ene wonde eɗon so huutoto e nder taw ko pouvoir ke ɗo ene wayde ko fatti kadi e toon to ene wayde ko fatti kadi hande ko toon to Grèce ene wayde Grèce toon ene wayde oɗo saaha taw ko fatti kadi e on neɗɗo taw ko bara toon ma won ko duuɓi e taw ko ma won to kadi ɓen nayo woɓɓe e mbawi kadi kono beltude hen wona kadi tuwa kadi taw attentat taw karatene kono politique perpétré wona ko ñande alarbare ndu goo lewru taw ko lewru morso ujunere nogas e jeegom e nder wuuro taw ko Thessalonique e nder rewo leydi ndi e wonande kadi to batte attaque taw to cotonoji ɗi wonanta ko bombuji artisanal hani wawde kadi ko lansuji koto ko fatti kadi e domicile mo trois responsable to lande conservateur wonde kono pouvoir hay goto wona
tawa ko revendication tawana il jusqu'ici e kono noon ko police soupçonne ɗum wona le groupe extrême gauche tawa ko heewi hen no feewi ene wayi noon ko fatti kadi Alhassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi joolam jabeeri golle ma jooɗi peewi no feewi ma en garto hen so aji jomiraɗo ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno